Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe nandaɓe gurdam yeɓoɓe e nder Titonde TV mi salmini moni kala ɗo woni kala eɗo wondiri kala eɓe wondi kala salminama ɗo salminte welto weyto ɗo ko ardi foof eɗen ñagono bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yiyaɓe maggal ɓe e wonɓe lawol e yidde yaade ɓe yo Allah nawɓe e dow jaam artireɓe e dow jaam Allah fodanaɓe hen baraji gonɗi hen ɗi sikki ala dendagal Sénégal eko takki ɗum eko taari ɗum wiide tan yo jaam wonɗo ne tawno ko jaam ɓuuri juma ɓuuri jama ɓuuri afo gorko ne tawno kala ɗo jaam ala juma e jama kala juuratake tigui ɓe mbiyata jaam toon jaam ga e jaam hakkude wuddu e wutru ne tawno jaam ne heeƴo ɗon tigui bandiraɓe hannde mi ari gaddumi ko vidéo ji ɗiɗi hen vidéo goto waɗi koye nder TikTok hen vidéo goto koye nder Biz ɗum filma ko ardi noon mbaɗa arana on e ɗiɗo vidéo ji hen sahaji yimɓeɓe jaltinto vidéo ji yoga e on yimɓe mbiya wonde ko tagui yimɓeɓe mbatta respecté vie privé ji yimɓeɓe Sénégal noon e nder leydi ɗi gonɗen ɗum hen sahaji yimɓeɓe ne jawodira walla hen sahaji tawata ko jomumen ganda cikka wonde ne gandi taw ganda ko ardi foof neɗɗo foof ene foti wawde serlude vie privé et vie publique ene waɗi vie privé ne waɗi vie publique holkoni vie privé ko tawɗa neɗɗo no wuuri ene suuɗo ko tawɗa neɗɗo no wuuri feññinani yiɗa hay goto tina ganda ɗum ɗon ƴetta mbaɗa ɗum exposé aduna o foof yiya ɗum woni wonde to tawata neɗɗo ene wona e sutura mum guitta ɗum tiguirigui e nder oɗon sutura nga sababude hebde vidéo mum walla hebde audio ji mum walla hebde yoga e haaladuji ɗi ganduɗa hoorema ene wawi bonnude gurdam mum taw kañum yiɗano ni ɗum nane walla ɗum yiye walla ɗum ande ɗum hay goto ala droit wadde ɗum neɗɗo kono noon kadi mbatten hakkillaji e nder koye men ko neɗɗo waɗani hoore mum e weeñde aduna Allah foof fawi hen guite mum ɗum natti wonde vie privé ko vie publique ne tawno ko hojjini lummini futini guite wone bolol mboɗo sikki hay goto wiyata ɗum ƴewetake te so tawi neɗɗo daari hunde so tawi joguima hen yiyande tan haalata hen ne tawno ko neɗɗo yiyani ko haalata ɗum wondata ɗum waɗi noon won vidéo ji ɗi jiyeten en mbawa ɗaccude ɓenna alay saago kalen hen jertinen yimɓeɓe e nder oɗon fannu ɓuuri bonde foof ko yiide hunde aɗa foti haalde a haalani hay sina wofani Allah a lundima ɓamtare ɗum ko gueɗal wadde noon so tawi jeeygu nawama jeere kala garɗo yeytoto a wawa hadde hay goto yeytade joguiɗo kalis sodde o yeytoto mo ala kalis sodde o yewte ha joni joom yeytoto an joguiɗo jeeygu o noon ko an muñata wodat arɓe ƴewde woda arɓe yeytade woda arɓe sodde ma jogoɗa muñal jaɓɓade kamɓe foof noon jeeyowo wayata ma wela weeɓa joni noon vidéo mo gandateɗen yaltinde o ko vidéo mo gandanɗa hoorema pilmaɗo e nder Biz debbo o ko jooɗiɗo o jooɗi ko sara gorko peut être gorko o koko yano liggoyade Allah andi ɗo yano artina tampi kañumne aussi ala ko woni miijo mum ñakkude fayida ñakkude fulla wasde anduɗo ɗo fawata koyngal mum wasde rende ndimagu mum diwani wonde yimɓeɓe fof no goni e nder Biz aɗa wonda e debbo a jaguirta ɗum comme ne bane debbo ni wiide wonde aɗa wujje mum plaisir on jii junggo makko ngo ɗo nanni ɗum ɗo o fawi ɗum koye dow endu debbo o debbo o nana concentré neɗɗo foof wonko mbatta concentré tan a yiyata a nanata so wona e ko mbaɗɗa concentré hay sono hunde memima andata waajo nana filma holkoni intention en waajo o son ƴeewi ko filmata ko fof ko hollirta ko yeeso debbo o wiide wonde pourquoi debbo o gorko o memi ɗum waɗani réagir o ƴewani mbaɗɗo actode no ko mbaɗaɗo acte o ko on woni mo rokki tor kanko e hoorema ko filmanno ɗo sa ƴeewi ko yeeso debbo o hollirani yeeso gorko o tawi kay neɗɗo wonde o e jiima koye portable ittani junggo mum fawi ɗum e gorko walla waɗani ko gandanɗa hoorema ene puusa gorko o wadde ko waɗi ko koko jiime e portable mum tan so oɗon gorko ƴetti fawi ɗum e inde mum ko on poɗɗa wadde dénoncé somo waɗanno asir ko on foti wadde asir te gueɗe mbaɗe hononi hen wona pilmugol e portable ma woni solution
woni solution a daroto mbaɗa asir sénégal noon eɗen goni e leydi ndi ganduɗa hoorema en mbatta asir mais anda qu'est ce qui se passe filmude hollira surta cuurinoɗo o ɓurani en fuuf e darade wiide he ɗaccu ko mbatta ko waɗɗum arrêté so tawi neɗɗo woni e nder leydi wi onde ko patriote aɗa yiɗi leydi ndi a yi wonde won bonnoɓe jikkuji ɗi leydi ndi jikkino ha daroto kaɓanoɗa ɗum wonde patriote wona tan par rapport e nder gouvernement ɗe ɓene gole gouvernement ɗe mbaɗa ko beela an ka opposant aɗa araɗa haala leydi ndi ko no foti yaruno non non wonko jiyata aɗa andi jeyaka e needi ndi a waɗat ɗum dénoncé ɗum woni wonde gendiyanke ɗum kadi woni wonde jiɗɗo leydi mum walla jiɗɗo nokku mum ɗum noon eɗen mbawi wiide hannde ene ŋakki e nder men ɗum ko gueɗal sabu ɗum so darinoma o waɗi asir tan o wi waajo yo ari tan kala ko wonno e oto he fof omo jogui preuve ballittumo e nder oɗon fannu te ɗum ene wawi rewde ha waajo nanne e nder geƴƴalal wona caggal guiri janggo e jaam so tawi goɗɗo yiɗi watta ɗum andi aussi conséquence uji gonɗi e nder tan wattata par ce que ɗum ko violation publique wiyete kono ƴettude pilma a hollirani yeeso gorko baɗɗo ɗum o kollirɗa ko yeeso debbo joni noon so tawi debbo yiɗi portude plainte holmo portata plainte contre x ɗum leeli o waɗatno fodde nde o foti waɗat ille mato yimɓeɓe jahat ha ganda aussi hol droit ji mumen ha so tawi ji neɗɗo goɗɗo ene yaɓɓa droit goɗɗo o ɓe darata ko pour yidde wadde ɗum dénoncé hande noon en goni e nder aduna mo gandanɗa hoore ma hay sinno a yi neɗɗo no maaya mbatta ko préfére filmude hollude yimɓeɓe no mayri e ha joni dandude ɗum ko ɗum woni caɗele men yimɓeɓe koko boni ko tan ɓuuri abbitade e ko moƴƴi ko so ɗum ɓenni parten e deuxiéme vidéo c'est honteux mi anda oɗo suka debbo holko woni anniya makko e wadde ko waɗi ko to ko gorko o ɗaɓɓituno yidde heɓde plaisir e debbo o woni vidéo ɓenno kono oɗo ko debbo o puusi gorko o yo mem en ɗum cukalel tokosel yaltani hay guddi yulde en kon ma ko poƴƴolon minen enɗi ha wani min ceerno sonno woni no enɗi ni jonɗi enɗi ɗi wiya wonde ko enɗi kono ko en kon joguiɗa fami ko en kon joguiɗa suka mo gandanɗa hoore ma ponnoɗo jogade yakar suka mo gandanɗa hoore ma vraiment poɗɗo wonde quelqu'un janggo e jaam so darima e nder tiktok tiktok mom kala mo renaki ɗum kala mo rentaki yiide kala vidéo mbaɗa hen challenge walla kala mo rentaki yiide kala vidéo nanna hen sa renaka bonirteɗo par ce que tiktok en instagram en facebook en whatsapp en kamɓe ɓe gari ɗo tan ko yeeyde jeeguli mabɓe kala nde ɓe mbaɗiri ha application ngaji mabɓe ɗi jeehi réseaux sociaux ɗi jaari yeeso ɗum woni koɓe mbaɗiri ɓe gondaka haydara kala ko neɗɗo yiɗi hen yo wat hande noon wonno koko boni tan yimɓeɓe jeeɓata koko boni tan yimɓeɓe jiiɗi koko boni tan yimɓeɓe kalara koko boni tan ko ɗum ɓuuri wawde o haajode waɗede suivre goto foof ƴeewat wadde ko boni beele ene oppe hakkille ko malat ma ko e ko manat ma ko noon so ari suɓa ko malat ma ko gacca ko manat ma ko c'est très important nde tawno malu dusata ha lakara kono manore haali koye aduna te ɗo enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hotte oɗo suka debbo holko yiɗi wonde janggo holko yiɗi wonde janggo holko yiɗi hollirde holko yiɗi hollude yimɓeɓe holko woni anniya makko e wadde ko waɗi ko cukalel tokusel oɗon mbaɗa tiktok oɗon ngame tan kono ittude juuɗe jomum ɗiɗi foof pawa ɗum e ɗo inɗe ma te aɗa waɗi ha joni soutien poɗa soutien o tello less en kon ma jalta e bowol hay ɗum ko poƴƴo ɗon joguiɗa ala ne mbaɗa ala ne ciforɗa an kay a yino mbaɗa wat feere kam mbaɗa feere ñaama ha paya wooda ko dañƴa kam beela yiide e nder oɗon tuma beela aɗa wawi wadde attiré attention ngaji yimɓe kono mboɗa waɗi tiktok ha tampi feere fo a waɗi a yiyani holko woni anne ma hollude terɗe ma ɗon aduna allah fof yiya ɗum tawa anda hol conséquence uji ɗum jogori jibinde janggo e jaam kala ko neɗɗo waɗa yo miijo hen janggo janggo wona ñamdu wona yardu kono nde jari ɗaccude hakkille ɗiɗo vidéo ji noon neɗɗo ni yiya ɗum wiya wonde jomumen mbatta dénoncé pour quelle raison kadi kalden gonga ɗum ko vie publique wona vie privée
wadde exploité vie mum e public ɗum noon alay sago yimɓe kaala hen min noon kamɓe waɗoɓe wona certaine affaire uji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi pewani mboɗo daro mboɗo haala wona jomum intéressé mi haajo mala hen hay andude inde neɗɗo o mi sohlani hay andude jomum hoɗi mi sohlani par ce que kala baɗowo ko gandanɗa hoore ma yimɓeɓe ene jiima ene kutoma on min mi waɗani ɗum passo on min gagnata ko confiance am mukko on min ala méritani respect am te méritani respect yimɓe ɓe donc noon ko acte o e hoore mum mbaɗani mi condamné e kadi yidde waɗa ɗum dénoncé ngam ɓen ɓe gandanɗa hoore ma hande ko yimɓe wonɓe e laabi pocciɗi mbasa ƴettude ɗum ɗon comme référence par ce que so yiyama wonde no haalen ene gandi ɗum ɗo fewani saabu ɗum so tawi neɗɗo no waɗa ma won jiiɗo taw hakkille mum wonɗo yettaki yiya sikka wonde ɗum ɗo wonde koko foti waɗede dans ce cas abbiro hen ɗum tagui noon ɓe mbi woto gacce jiɗɗo bonde bona ballen jiɗɗo wonde wona ɓe mbiyol sababu mbi jiɗɗo bondo so ɗaccama o boni mawo bono bonnoro jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde so wallama woni ma wona wonna jiɗɗo bondo tigi ɗum noon bandiraɓe sponsor men comme dab ko guépard marketing monsieur Tallo yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko sikki ala oɗo marque ko jeune goto totimi ɗum komi jontaɗo baɗo golle juɓɓuɗe jubduɗe pawodinɗe no fewi no fewi no fewi no fewi marque makko baɗɗo fayida so ɗum ɓenni aussi ko yidde wi ɗon tan continuer wadde partagé abonné like gonirɗen ɗo tan ko kala ko jiiɗen ene foti waɗede dénoncé mbaɗen ɗum dénoncé kala ko jiiɗen ene foti firede ɗemgal ñiniwal ngal en pirat ne tawno ko pulago ɓendi en ko pulago jiɗɗen ko pulago mbattorten ko pulago korsinɗen ene jarani en joɗade ha 3 heures du matin ene mbaɗa vidéo ji par ce que pulago ngo ene jari ɗum ɗon dans ce cas wonko jiɗɗen findinde wonko jiɗɗen andinde won kadi aussi harande goɗɗen e haɓede par ce que ko yidde wiide e nder on ko watte e nder leƴƴi goɗɗi ko eɗen mbawi wadde ko ɓuuri ɗum ɗon en ɓuraka e nder réseaux sociaux he oɗon gandi ko ɓuriɗen e nder réseaux sociaux he des bonnes volontés wawɓe yaltude ene kaala wawɓe yaltude ene ɗaɗɗitoya information ngaji ene gadda so tawi ɗum ɗon watti adde tan yimɓe ɗaccetema hakkille tawi so ɗaccema hakkille tan mbaɗat concentré e nder page uji ma kala ɗo joguiɗa fur et à mesure aɗa liggo aɗa yiya hunde ne ɓeydo ɗum noon yo Allah rokku en hande ɓe gandanɗa hoore ma vraiment ɓornoto ko wutte haalirde de kadi tawana mbawa findinde e tindinde e hirjinde ha keewa ha keewa ha keewa ha keewa taw ko ɓurɓe dije du en wawɓe ha joni wawde wadde analyse e wawde wadde dénoncé e kadi aussi wawde ni ha joni waɗede suivre ne tawno woni fandare men tan ko jiɗɗen ko yo won ko jiɗɗen ko yo laato ne hadirten yamma noon sikki ala bande men tedduɓe musibbam horsuɓe on mbiyama tan maggal jaam kadi aussi continuer wadde partagé mbaɗon abonné mbaɗon like ne tawno mboɗo heewide wota gaccen jiɗɗo bonde bona ballen jiɗɗo wonde wona ɓe mbiyol sababu mbimi jiɗɗo bonde o so ɗaccama o bonima o bona bonnoro jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama wonima o wona wonna jiɗɗo bonde o ko ɗum woni ko gadduɗen ha vidéo goɗɗo saaha goɗɗo so allahu lamɗo haaji abonné o noon so tawi on ɓoƴƴi bindol boɗyol ngol mon jii hulde wotere yalta hen hulde nde on ɓoƴƴat ɗum kulɗe tati yalta hulde wonde dow wonde diidi ɗiɗi ɗi ɗum woni cloche de notification o sa ɓoƴƴima tan somi nani vidéo a yiyat kono hewɓe ko mo waɗa partagé vidéo toon to via whatsapp ne jomumen mbawa hajode jogade accès e nder youtube he firti wonde ko abonné wona manki ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɗiɓe on mbiyama kisal mbajjire moon